Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama onon kala kuuɓal caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe meɗen en juurima papa men wasile meɗen Cheikh Ceerno Nourul Dine Sall gorko mo Daara Halayɓe en juurima dendagal seeranɓe Fuutankoɓe to goni en garti ɗo kadi hannde e émission meɗen Moddayar kono noon eɗen gandi sen joɗima ɗo en kaali image uji ɗi peewi haala ka rewi lawol ko Allah e technicien uji men e caméraman meɗen en calminiɗo o Thiatou Walo o salminama o juurama ko noon tigui bandiraɗo gorko Amadou Touré kamɓe jogini en kaɓirɗe kono noon sen joɗima jeese ɗe peewi musoraji ɗi ndewi lawol ɗum ko Allah e miñiraɗo Kumbis Babou makkiyes meɗen mo sofani o salminama o juurama wadde en calmini personnel Pindi TV kala e kuuɓal en garti ɗo woni no mbiɗen émission meɗen Moddayar jonde hesere eɗen ñaagui Allah fuɗɗirade yewtere bisimillahi rahmani rahim jofnoren ɗum alhamdulillah rabbil alamin Allah hande kadi bisimiɗen ɗo ko bandiraɓe wodɓe ɗiɗo taw ko wodɓe Fuutankoɓe taw kadi ko sukaɓe ɓe ganduɗa wiyama ko wodɓe hunde e nder Fuuta ha tagui hande nodduɗen ɗumen ɗo woni no mbiɗen ni Pindi ko télé fulɓe foof to gone Dunde Baba Adama ko télé mawɓe télé sukaɓe eɗen jiiɗi kala neɗɗo nodden ɗum ɗo ara haalade meɗen hol darde muɗum hande noon invite ɗo ko bandiraɗo gorko Oumar Siré Ba ɓurɗo lollirde Omzo Gang ko rappeur eyyi kadi ko neɗɗo ganduɗa baɗɗo hunde e sukaɓe Fuutankoɓe ha teskiri ɗum omo wondi kadi e ɓinguel yummakko Siré Hassane Ka onne ko étudiant ko gonɗo ɗo e nder Dakar ko ɗo janggata kono kañumne kam ɗiɗo foof koɓe kuɓɓillonaɓe kadi ko neɗɗo mo liggoto e projet ji makko kewɗi ɗum noon noon eɗen bismo bandiraɗo gorko Omzo Gang Omzo bisimilla ma e Pindi TV. woya assalamu aleykum Afrique assalamu aleykum Fuutankoɓe tout le monde onon fof on calminama on juurama ok o ko Omzo Gang di Omzo Oumar Siré Ba artiste rappeur musicien ok Sady Dia a salmitama e ok ha yesso ko lawol eɗen keɗodiri jarama Seydou Ba Pullo wadde eɗen calmina bandiraɗo gorko Siré Hassane Ka bisimilla ma e Pindi TV. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama en calmini joom galle o woni gardiɗo galle o badde sababu ha galle o woodi nde wonno so ari galle en foti ndewa e damal ndewde damal noon ko salminde joom galle en calminimo en mbimomo en calmini aussi ɓiɓɓe Fuutankoɓe wonɓe e diaspora foof wonɓe ɗo e Sénégal yaɓoɓe Pindi TV. Allah jarama Sidi Ka salmitama juurama Oumar Siré Ka di Omzo Gang ko idi foof ko caggal min mbaɗma présenté min gandi ka kuɓɓillonajo kuɓɓillo somin jumani koye nder Bosso he ok o ko Oumar Siré Ba kuɓɓillo koye nder Bosso he kadi koye nder ɓerɗe Bosso he kuɓɓillo jeeya e donc noon min komi kuɓɓillonajo e mbiyete ko Oumar Siré Ba ko nder kuɓɓillo jeeyami ko ɗon jibinami kadi ko ɗon mawnumi hoto gueɗal kadi koyngal gotal jeeyami kadi ko rewo nokku wiye Lig Seyba e toon noon maire o jeeya babam jeeya kuɓɓillo oɗo saka e kuɓɓillo ɓurmo jooɗade joni min mbawi andude holko addi inse Omzo Gang nde ok Omzo ko sirno ɗum ko Oumar Gang o noon ko dental ko ɗemgal anglais quoi Omzo Gang Omzo dental par ce que neɗɗo sa woni artiste par ce que il faut jonɗa hoore ma inde calcalti ça veut dire ko ene mbiyata inde waccore oɗo fonno noon mataw yimɓe nodditama Omzo Gang woni Omzo dental kala to gommi noon mbiɗa heewi par ce que de dente mbiɗa heewi créé de hunde ha yimɓe mbawa notade donc noon mbimi hooram ko Omzo Gang mbiɗa ñaagui Allah kadi wurde dow dente wurde dow dental eyyi Seydou Ba Pullo ko noon joni noon min gaddi ka rappeur Haalpular min mbawi andude holde natɗa e rap. ok ko nanmi rap ko bon ɓooyi ɓooyani 2006 2007 oɗon saka noon nanmi musique rap hasko wonano ɗum par ce que mi waɗano musique par ce que minen walla min o koye ngolɗo leñol jaltumi par ce que min ko bambaɗo a bambaɗo eyyi so waɗani rap tan mi nagganno hoddu mi joue ha joni mbiɗa joue hoddu aɗa joue hoddu eyyi ko mbiɗa hoɗa ene mbiyata hodde hoddu eyyi donc noon iɗi foof mi ƴeewa hol meccal mo nanggami holko moftumi nder ɓerdam walla holko woni haqqillam ko musique rap cuɓimi noon ɗum taw wawi yaltindemi hen nder oɗo domaine culture beele ko tawɗa jinnama ko ganduɗa bambaɗo ko tawɗa ko jinnaɗo ma ene waɗa ɗum en tant que bambaɗo en hoɗo walla
parce que jinnabam tawi ko jinnaɓe muɗum par ce que ɗum koye leñol ça veut dire so mbi leñol wonbaɓe rek ɓe mbawi wiide koyemen komin ruwaji ruwa noon ko tawa tane tawa tanum tawa tanum ɗum woni roi ça veut dire oɗo fannu komin ruwaji eyyi somin mbaɗi hunde walla so waɗi hunde wiyetake beele walla wiyetake fotani walla wiyete fotani wonde eyyi donc noon kala ko jirlimi ɗo e nder culture par ce que mbiɗa foti jognade ɗum humpito haysko wona ha 100% haysko seeɗo mbiɗa foti jognade ɗum ok eyyi kono aɗa neɗɗo wona bambaɗo taw hoɗani min ko beela tawi jinnaɓe en koɗa eyyi jinnaɓe men koɗa eyyi donc ɗo min jinnaɓe men koɗa ko ɓi séréyero guelel séréyero guelel ko ɓillo ko bambaɗo koɗo ko ɗum bambaɗo ngana ko bambaɗo koɗo est-ce ɗum noon tagi bon minen somin mbaɗi hunde domaine culture kala komi pooɗini force gueɗal ngal yaltat ko tagi noon gonɗa bambaɗo a ƴettano hoddu ndu tan jaaɗa banggue rap holko pusma e rap holko jiiɗa hen hol yiddema e rap ha mbaɗɗa rap ok mi jubbanma e seeɗa e banggue mbambal ngu e sa invité ham ɗo somi addude hunde tan mi addat e mi fatama banggue musique rap eyyi ko rap ko domaine révolution eyyi no hunde saɗa haɓano ɗum walla saɗa murtana heɓde certain gueɗal ko ndennoɗa yimɓe walla holko neɗɗo resda an goddul ma nen hen walla gueɗal ma nen nder hen il faut ƴeewa version goto ko mbawɗa fooɗanade taw koye domaine rap o ha mbawa fodde hande somi faɗi ɗo hoddu konon koye mantudema kaari an ɓuuri kaari an ɓuureyam hanki walla ɗeɗe gueɗe kono kam noon waɗat koot par ce que mi wawa haalde no jinmi haalirde ni somo naati e domaine rap o somo respecté gue concept rap o somo ngabbi dow chaine walla somo liggi casqueji somo naati studio mi wawi haalde e donc noon ko mettamɗe walla mi wawa haalde hujja jooliɗo walla mi wawa haalde gueɗal ɓennugal e banggue domaine rap wadde somin paami jiɗɗa wiide ko rappeur ko kaaso doléance uji muɗum rapport ko kaalowo metti mum rapport ko kaalowo gonga tawde noon aɗa yiiɗi en tant que suka kobbilonajo aɗa yiiɗi humtude haaju sukaɓe kobbilonaɓe aɗa yiiɗi yoltude hujjaji moɗon mbawɗa rewrude koye rap o ha mbawa haalde ɗum c'est ça aɗa andi min ko mbaɗanmi ko universel ça veut dire ko hay ɗo e nder Pini TV somi yiyen hunde ko oñi exemple quoi e juddu o haalde surtout ma kadi domaine koɓɓillo ay neɗɗo to jeeɗa ɗo ko ɗon mbawɗa wadde hunde walla mbawɗa haalde hunde gona ɗon responsable banggue konngol e ko domaine rap noon hokkimi ngal ɗon gueɗal walla ko ɗum tagi cuɓimi rap ha mi haala certain ko suuɗi mi feññina ɗum ko foti wonde mi haala ɗum ha yimɓe mbawa famde ko jinmi haalde ko ɗum noon ko il faut mi rewe rap ha wawa haalde ɗum ok joni an holno foti single aji jaltinɗa e premier single ma kadi holɗum holko dabɗa hen ok aɗa andi min ko groupe jognomi groupe o wiyete ko systéme saliɓe yaware systéme saliɓe yaware systéme saliɓe yaware komin saliɓe yaware ko Mauritanie donc noon emin gondi on wiyete Abdou Karim Acce ha waɗi saka min gari 2012 presque 2012 tan juste e moto fof noon nangui lawol muɗum min jaami carrière solo kanko noon wiiri o wayno goppuro musique ni walla o woppi rap e donc noon min jaami banggam puɗɗitimi presque ha zéro hande so wi mbiɗa haala single aji am machallah hol projet ji moftaji ɗimi wawa limtude mi haala tan ko feeñi ko mbiɗa yaltini 12 titres taw ko ɗin ko single aji jahoji nder hendu eɗeni jaa ko hol projet ji noon cuuɗiɗo moftaɗi ɗum ɗon ko hare haqqille nara mofta ɗum go yeeso min mbawi morceau ji ma rap ɗi taw hen goto tan morceau mo mbawata rappande min hay sinno ko seeɗa jubbana hen bandiraɓe ɓe ganda hol banggue mo dabirta ok par ce que hip hop ko funere am inséré ko jaadiɗam microphone ko sekilam expression ko conseil am haɓanade gongo yo won ar gay ferlo heɗo ummi koye miijo luggo pila beña haala jiiɓo hetto underground obso ken ko high level woni wonta haala seeɗa watema naw chaine brooklyn ha gal chaine obso ken ko kane scène niga gamnino gem ɗum fuɗi koye dem what is the name bande honnête boom o lirsene kiila ɗum ko hara haqqille machallah wadde mbiɗa sikki bandiraɓe puɗɗima famde banggue rabo hoto jaaruɗa hen wadde noon a weltanama meɗen gara ga e Siré Hassane Ka a salminama a juurama min mbima hol relation ji ma Oumzo Gang en tant que jiituɓe wuuro kadi jiituɗon génération hol banggue mo liggottoɗon e banggue rabo bon mi salmini moon no puɗɗornomi ni kadi ko question mo coftami namdade wonno hande sa tima koɓɓillo a wi hol gonɗo Oumzo walla so Oumzo naari koɓɓillo mbiyata ko holno Siré Ka waɗi surtout ko yimɓe ne gandi hakkude amen holto tolni kadi somi naati koɓɓillo ko hono noon ɓe mbiyata ko holno Oumzo waɗi donc firti tan ko Oumzo gila ummi Mauritanie ko minen ndendi programme ndendi vision nde o ari nde wonto tawi min wonno tawirno min o ari waɗi min présenté miijoji makko min tawi miijoji vraiment ko miijoji baɗɗi fayida min jaade makko e ɗiɗon miijoji gila nden faade joni noon min gona nimsuɓe par ce que hande wuro ngo min mbawi wiide ko heewi waɗama hen changement ji bon ko hunde foof noon bon ko mbiyata ko la libéré haɗen ne ɗacci ɗum ne hokkuma liberté ma
min kaɓama ha kuɓɓillo wawi hebde ko heewi hannde e kuɓɓillo so yi ma taw ɗon changement ji kewɗi mbaɗi waɗi ɗum noon ko haade e rendude fandade e kadi ko won programme mo ƴettuno on programme minen ndendi ɗum woni festival mo min mbaɗanno wuuro sappi hitande festival o noon min keeɓi wadde hen journée ji médical woni safrude yimɓe e aussi downude sukaɓe hewɓe e safrude mamiraɓe yimɓe ɓe cellani ni taw ne jiiɗi safrade taw ngala moyen festival o wawi wallude ɗumen ha ɗum ɗon hokki kadi wuuro ngo visibilité woni image muɗum ha wawi feŋde won ko yidde wiide tan neɗɗo sa woni jeune oto fad ha wuuro ma waɗanma fonma ko foti waɗandema ƴeew ko poɗɗa wawde waɗande wuuro ma walla ɗum donc min paami ɗum ɗon ɗo ari nde min joodi min jewridi min paamdi kadi vraiment so min denti min ligguidima mamin nawo koɓɓillo ha to yiiɗi yetta ɗo min jettini ɗum ɗon ko noon donc wadde festival o mbattono on mbaɗa ɗum chaque année min mbawi andude festival o holde fuɗɗi e kadi holko tagui moon wadde festival holko festival o holko haalata bon festival o gila o wima ko 2008 ummi Mauritanie gila o ummi Mauritanie faade hannde min mbaɗanno festival o min mbaɗata ha joni festival o ko wadde valoriser culture pulaar yaltinde ɗum par ce que final il faut yaltine so final yaltina tan so ɓooyi majjat so majji kadi sukaɓe aroɓe ɓe gandata par ce que min koye festival e ngandumi cayɗe holko woni cayɗi mo sikki seɗɓe jeeyi ɗum non peut être ko ɗum ɗon donc ɗum gobo noon no cayɗe non cayɗe wona seɗɓe jeeyi no cayɗe jeeyi ɗum ko leñol wiye gallunkoɓe ko ɓe mbaɗa cayɗe ok c'est important ko ɓen jeeyi ɗum ɗon surtout noon so tawino ɗum waɗano ko ene ko heewi min gandata ɗum yaltini ko heewi kadi addi cuusodiral hakkude sukaɓe kuɓɓilnaɓe kadi en noon neɗɗo no huula neɗɗo omo doga mo taw noon wona e hunde koɓe pamodirani eɓe mbiya won dundu wondu hakkude yimɓe lawa ɗum ko ɗemde gonga kaadi ɓe pamodirata kadi ɗum ɗon festival o walla programme uji tagui sukaɓe kuɓɓilnaɓe yiitodirde e suusodirde e andude holko woni rendude liggo pour wawa ɓamtude nokku muɗumen festival o no foti balɗe o waɗata balɗe ɗiɗi walla balɗe tati walla ngalam goto festival o ko 72 heures 72 heures 3 jours e 3 jours o noon bon ko programme mbaɗaɗo bien ligolé lelna ɗum hannirta ni taw yimɓe fof ne jiitodira waɗe mogoji pour wawde findinde yimɓe waɗe don de sang pour so rewɓe jibinoɓe so perdi ƴiƴam taw ɓe mbawa hokkude soɓe mbawa hokkede ƴiƴam soɓe jii dispensaire uji ko nanndi hen walla so neɗɗo suumi a majjani kam cumɗon perde ƴiƴam bon emin mbaɗa don de sang min mbaɗa ko heewi ko nanndi hen emin lora leɗɗe aussi par ce que aɗa andi hannde ko leggal woni gurdam neɗɗo donc ɗum ɗon fof emin mbaɗa ɗum e programme uji emin invité kadi sukaɓe woɗɓe fuutankoɓe bon peut être goto fof ne jogui vision mo jogui kono noon nde ɓe garata e ɗiɗon vision ngaji nde wonno lekki ne heewi nafoore bon ɗum ɗon kadi min noddi hen yimɓeɓe nde goto fof kadi waɗata reboisement e nder wuuro muɗum Allah jarama a jarama Sidi Ka gartene Oumzo Gang Oumzo Gang emin mbawi andude festival o holno ardema par ce que aɗa wawno wonde rappeur mbaɗan rappeur ɓe hewɓe mbaɗata ni mais holko tagui joɗiɗa ha ñalawma goto mbiɗa min waɗa festival e nder wuuram ok mo Siré Ka wiruni kadi mi kalko kalme mon keɓe ɓeydude hen bon garmi koɓilo ko 2008 tant que artiste art wona nangude micro ni yima art wona créé de son naata nder studio an ɗiɗi foof waɗa geste mo koloɗa leñol ngol waɗa geste mo koloɗa diwan o minen noon sukaɓe koɓɓilonaɓe dendagal faltaki debbo faltaki gorko e nder koye amen nomin gadduno idéji ɗi machallah ɓe nanggui hen e nder ɗiɗo idéji festival o holno nafoore majjum par ce que somin mbaɗi emin mbaɗa journée médical taw ko gratuit emin dokkiri fabion ngaji taw ko gratuit emin jolta kadi ko serte pine men mo neɗɗo ko wonata complexe woni hersude ɗeɗon pina min ƴellita ɗum dow ko o haali Siré haalide junior cayɗo min o hoorami andano cayɗo sona oɗo saaha min o hoorami serte théâtre pular ɓe wawi wiide meeɗa weldemi sona ɗon face à face hono musicien ji nan ɗon walla holo yimɓe nan ɗon taw ko dilloɓe e culture il faut noon onon geste momin mbaɗi o yaltiniɓe ha wuuro ngo andi vraiment holko wuuro ngo mofti e koɓel ɗo min jeeya neɗɗo aɗa jogui droit hokkude wuuro ngo gueɗal tan ka jibinama ɗo aɗa mawni ɗon fayidagal wuuro ngol poɗɗa ko wambude ɗum so wuuro heeɓi fayida tan ko an heeɓi fayida o so mbiɗe haawi kadi neɗɗo jooɗo wiya vraiment ngo wuuro ne metti welani wayno ko hoorema malluɗa par ce que an jogui droit winnude wuuro an jogui droit mawnude wuuro an jogui droit nawde wuuro ko festival o bon jibinimi respect avant tout ɗo e nder Sénégal donc ɗen saɗi neɗɗo autorité walla neɗɗo baɗɗo fayida momin gannodirani e domaine festival o ça veut dire ko kala ko mbawɗa wadde a wullitoto eyyi min kollat ko fati santé min kolla wonɓe santé ko fati culture min kolla wonɓe culture kala nokku gueɗal min kollita jomum
ha anda ɓeɗo sekki avant tout donc ɗo man nan birwe koɓilɗo an on waɗa ɗum ko karen sa nani birwam mbiɗa waɗa hunde noon sa yiiɗo e nder les réseaux sociaux ma andu ɓeɗo mbaɗa ko vraiment wona kecci ɗum saabi noon bo min mbaɗa festival o mbaɗon festival o ok emin mbawi andude par ce que mon fof ne andi festival weeɓani hay sinno ko ñalawma goto surtout noon ko ganduɗa ko 72 heures ɗum ko jawdi namdi hoto guittoton goɗɗon ngaalu ha gandon mbawan wadde consultation général amanda consultation gratuite mbawon hokkirde fabion ngaji eko way noon eko way noon hoto dañcon nguɗon ngaalu pour wawde wadde ɗum beele ko fedde jogui noon oɗon dentina ngaalu walla koye yimɓe mawɓe e leydi ɓe jaaton betton ɗumen juuɗe mon fof wooda ko waɗi hen ok mbiɗa heewi wiide respect kuɓɓilunaɓe kala komin keeɓi ko kuɓɓilunaɓe dokkimin wonande fuɗɗiran ko mbaɗo sirage o ha yimɓe liggotoɗe nder laamu ha commerce ha homme d'affaire uji ngo walla woɓɓe opérateur uji autonomie et tout kuɓɓilunaɓe vraiment kala komin mbaɗi kuɓɓilunaɓe gimmi min prano min mbaɗanno festival nde ko keɗ séré ko keɗ mbaɗeno ɗen min jaaha e nder jeere min kocca panuji min downo boluji min jaaha hen ɓe mbaɗen lijim par exemple ɓe waɗe jaheere o waɗe limu ɓe mbaɗen maaro mo duttaka e goɗɗum min ndendina joom brigade koko min weccitaji noon kala ko min keɓani min mbawa renforce ude eyyi donc noon ko haqqille waɗi ɗum wonande naalanke kala garɗo ɗon e wuuro ngo fof ko wuuro ngo yalti Allah waɗi no yimɓe gandi komin mbaɗata ko vraiment poids muɗum dañal ngal poids ko briwo ɓuuri dañal ngal ça veut dire sa heeɓi ɗon 100 000 francs yirde ma wuura heeɓi ɗum taw yimɓe araɓe ɓe luuɓe auto je dennal ngal araɓe ɓe vraiment ɓe cikkata komin hokkaɓe million ngaji e nder koɓe taw min cuwade Dakar ɓeɗo ko élevage taw to janggat mi vraiment taw mi anda hayno Dakar waɗi faami Allah waɗi hunde nde ne reeɓa min gandi laabi ɗum woni holɗum min gandi holno yelirte emin gandi koɓe mbaɗa ko holɗum kono min gandi coppere no dañirte min gartigagal mi tawɗo yimɓe wuuro amen joni ɗo nder Dakar ɓe somi koltima hunde vraiment mi meeɗa réserve ɓe naggat ɓe mbaɗa hen projet ji vraiment ɓe respecte ɗum ɓe mbaɗa wonande autorité ji no mbirum nani ni koɓɓilnaɓe nanggata festival o gasa hol autorité ji nangoɓe festival moɗon kala année mo ganduɗon ɓeɗo kam ko autorité ji moɗon fidèle kala année so tawi won mbaɗi eɓe guitta juuɗe maɓe mbaɗa hen ok mbiɗa yetta kadi bon monsieur le maire Yaya Abdou Kane mbiɗa heewi waddemo parrain année ji deggodir mi waɗamo parrain kadi aussi o accepte o waɗa hen devoir waɗi fodde ganduɗa hoorema tinde kadi mbiɗa yetta kadi docteur Thimbo won Elage Thimbo vraiment wonande ko autorité ji namdiɗa neɗɗo mo joguiɗa ɗum kollirta quoi eyi mbiɗa yettamo yo oɗo fannu ɓen ko ɓiɓɓe ko ɓillonaɓe ok Ousmane Elage Ka vraiment machallah omo waɗa hen eɓe kokkimin ngal ɗon gueɗal kala komin gummini min kolliɓe wonande Baba Ousmane docteur Thimbo avec DG ministre Yadou Kane vraiment mbaɗa hen gueɗal ewa Allah jarama ɗum ɗo gan so tawi en gummitimo toon eɗen kaala seeɗa e documentaire o par ce que je crois que oɗon mbawi noon wadde festival taw on mbaɗani documentaire a haali oɗon mbaɗi hen documentaire on documentaire holko yahata eyyi cikkumi ɗon watta ko gada beño donc ko mbaɗanɗa wuuro ma walla ko mbaɗanɗa galle mon walla ko mbaɗanɗa diwan mon sa yiyam ko saabi aɗa waɗa ɗum ɗon jibinoɗa ɗon wattama gada beño o documentaire o ko gasi woni hedde balɗe 4 walla balɗe 5 o fuɗɗi ko aljuma ɓinno ɗo nde min mbaɗi documentaire o ko holɗum par ce que koɓilo ko wuuro lasɗi koɓilo ko wuuro aada koɓilo wuuro ɓooymo kadi koɓillo kadi ko fuuta e nder fuutaji koɓillo ko nder hen jeeya par ce que holko min mofta heewi il faut min kollira ɗum par ce que hersinaji ko jowɗa sa hollirani a hersata premier mo almami fuuta guila Dagana ha Bakel ko koɓillo najo no wiyete o wiyete ko Abdoul Khadir Kane e donc noon ko wuuramen jeeya koɓillo o maahi 33 juma fof yani ha heddi koɓɓillo e donc noon koɓɓillo wuuramen ngo guila jawɓe ha toroɓe ha yetti jakkeɓe yetti legal humenaɓe kala to daariɗa ɗon vraiment aɗa jogui ko kollirɗa a mugguinta min mbaɗi kono nde gasa min mbawa gasude e histoire uji koɓɓillo min jubbata hen seeɗa tan min kollira holko min jogui so woɓɓe gaari kadi mbaɗa geste momin mbaɗi o e ɗon siri haali nano konngol sa jibinama wuuro a mawni hen aha aɗa jogui droit hokkande hokkude wuuro ngo gueɗal woni gueɗal ngal soit aɗa jogui guesa waalo aɗa jogui droit aha ndema guesa ba o dawnama 3 o ƴellitima hen wuuro ngo kadi wuura hen ƴellitima hen ɗum woni hokkude wuuro gueɗal muɗum min somi jooɗima so wi ha wuuro ngo waɗanami hunde ɗum noon ko haalande ladde wiyete wayno kuddi kon kuɗɗo hooram mbeɗa jogui droit min waɗande koɓillo geste machallah ha yimɓe ɓe ganda oɗo documentaire machallah koɓina fof nanggui hen e fannu notade e dow inde documentaire koɓillo hol an titre o koɓillo hol an avant tout koɓillo noon so holkomin gandi hen ko min jaltinat komin ganda hen ko noon machallah kala garɗo jubbaren konngol
so yimɓe kala ɗo haala koɓɓilɗo documentaire o sikka ɗo mbaala hen emin jubbat hen tan kedden hen seeɗa desinen ko heddi koko ɓooyi wadde somin paami documentaire o haalata koye koɓɓillo yaltinde ko cosaan koɓɓillo pine moon e aadaji moɗon e gele imam mbiɗa premier imam mo fuura ko koɓɓillo naajo ko ɗum documentaire o haalata ko ɗum haalata somi paami ok donc bo sikki bandiraɓe paami hankkandi mataw en gaari hankkande seɓɓitinde yewtere nde eɗen garte Siré Hassane Ka donc min mbawi andude documentaire on tourni mum eɗen gandi documentaire tourno ɗum weeɓani hol moyen ji dañƴon ha tourno ɗon documentaire o kadi tawde on tournima haw gasi holko jiɗɗon e makko hol fandare moɗon o documentaire o ɗon bon mi salmini aussi mi weltima e namdal he no mbiɗa ni bon documentaire namdi ko moy nde wonno ko caméra ji ko tournage weeɓani ko déplacement e rendinde yimɓe ɓe namdi moyen no feewi bon e ballal autorité ji meɗen no wirini monsieur le maire Yaboul Kane aussi ko jeune ɗum tagui kala ko jeunesse o ummani omo darno ɗum omo walla hen kadi jeunesse o hana hannirtinde emin jettamo par ce que c'est tawi documentaire wawi wadde réalisé wawi yaadi ni ko Allah e nelaɗo muɗum mais ko sababude makko e ko documentaire noon pour ɗum pour yaltinde ko ɓillo hande eɗen gandi ko monde digital gonɗen monde internet c'est vrai min mbaɗatno festival uji en min mbaɗa ko nandi hen kono haɗa tan koye wuuro he min jiiɗi noon yaltinde wuuro ngo min nawa ɗum e niveau international pour yimɓe ɓe gandine won ko woni ko ɓillo won kadi ko yimɓe jiiɗi wadde donc noon il faut yimɓe ɓe kembine ɓe kolle par ce que wonko min mbaɗata min kanda ɗum nakoye koɓɓillo yimɓe koɓɓillo naaɓe wonɓe caggal leydi kamɓe ɓe jeeta donc noon somin mbaɗi min filmi min mbaɗi documentaire ɗum noon ko yidde hollude ɓiɓɓe koɓɓillo naaɓe wonɓe koɓɓillo ɓe keeɓani arde koɓɓillo ɓe amaƴƴani won jibinteɓe toon taw ganda won gono sifori walla won resoɓe toon jibina toon ɓiɓɓe mumen gandano koye kono so documentaire o waɗama sarama e leyɗele ɗe maɓe keɓ opportunité ɗo ɓe kolliri ɓiɓɓe maɓɓe min mbiya ko ɗo woni nokku maɓɓe ɗum ɗon woni fandare documentaire o ok jaram Sidi Ka Oumzo Gang dokka bandiraɓe rab seeɗa hay sinno ko quelques minutes après garten baynoɗen gudden yewtende ha saaha goɗɗo ok ko Allah tagima tan ma weddi en saare nde ruttete ko potoje ɗe neɗɗo fof ko fose mum dorata saare nde Allah waɗi ha musicien ceerno gongue fenade jidallaɓe mboɗo ɓe maayo gon ɓeɗe awƴe laade eke bonni towo he waɗa ko soynade teya susa yettade aɗon fonne ande bonnide neɗɗo moƴƴani Allah watta ko hanani dokke Allah woni ngaalu ɓuuri ngaalu pourcent par haaɓe majje remri loppinal e gandal so Allah rokka gueɗal mbimi wonda ko duuɓi heɗo ɓuuroma famde yennede wawi sikki so neɗɗo wiyama ceerno tawa ko jogade gandal so almudo artimi duɗɗal tawa ko ɗon ɓuuri famde haala tawaɗo o ɓuuri haala sikki haali machallah eyi artude e banggue rabo hano wiidema beele question meɗen cakkiriɗo beele onon rapperuji haalpureɓe oɗon jii koye moon e rap sénégal o par ce que eɗen gandi rap sénégal on waɗi ɗemɗe ɗe foof kono won ɗemgal ɓurgal wadde dominé tawde noon eɗen gandi noon foof rapperuji haalpureɓe yama koɓe naati hen ɓoyirani noon fof no ɓen ɓoyiri hen ni beele droit ji ko wayno rapperuji walla musicien uji sénégal beele oɗon keeɓa ɗum walla on keɓata Salim adinam toɓɓere mo jinnomi jumpen et avec domaine rap Sénégal cikkumi rap Sénégal minen kam rapperuji halpureɓe wonande fuutankoɓe par ce que min ko fuutanke il faut mi wonande fuutankoɓe min emi jogui peeje kono emin jaɓɓa e banggue balle haydara min jiita par ce que min nanat kala ko rap Dakar walla rap Jolof ko wawi wadde minen mbawi wadde ɓuuri ɗum walla min mbaɗa hono majjum minen ko peejamen min jogui peejamen min liggorto mi jubbuɗo tan seeɗa holko Siré haali ɗo affaire ko mbiɗa documentaire ko moyen minen hannde mi jogui probléme e sponsor wonande kadi sponsor amen ko yimɓe mo joguiɗon ɓe homme d'affaires ɗi e autorité ji woɓɓe wonande hono mabɓe ene goodi ɗo ha keewi hannde kala mo gaddaɗa projet clair projet moƴƴo vraiment jaggata min gandata ko hoɗum ko ɓe mbattani haydara mi anda komin mbaɗata ko woni komin jiiɗa walla minen aroɓe gono mo yonani ɓe donc noon ɓe mbaɗani min appuyé hannde min liggoto ko Allah hakkude commerçant walla joguiɗo métier mum liggo walla waɗoɗo double ha rendina wawa waɗirde projet ji muɗum par ce que musique pulaar walla musique mo mbaɗato ene muusi so yimɓe haala tan mi wawata gasnude oɗon fannu même si tan hokkuma yeru oɗo documentaire ɓini ɗo normalement holto ponnomi yaade tan ko culture hunde nde weeɓiremi o haali ɗo haala Yaya Abdoul Kane so wonano kanko affaire o watta ça veut dire ko kanko sponsorisé ɗo oɗon fannu o nangui moyen makko waɗi hen e musique pulaar wayno komi enen haalpureɓe jaɓɓi ɗum
hande sa itti hunde aɗa waɗa wonande concert walla wonande album walla wonande ko mbawɗa wadde foof e domaine culture kamɓe min gaddi min totti lettere vraiment ɓe mbaɗa ɗum ko rejeté hay mbiya ala ɓuuri moƴƴude kono ɓe moftat ha datma o ɓenna garta e mabɓe walla daɗo fano seɓiro heddo janggo walla ɓawa janggo jomum wasa hoddiɗo appel ma ɗum nan ɗon e nder niñol ngol ɗum noon ko hunde nde hestinide haalde jafoɗode konngol ngol ko noon ballodire e nder koye meɗen mi sikki eɓe nefe min quoi minen worɓe ɓe soɓe gaari haydara ɓe mbatta hen hol aroɓe emin nana wonade neɗɗo anda yumma anda ba wawa hay askindema wawa wiidema hay seydi ba walla seydi ka donc so arema ɓe guitta enveloppe a teggoɓe tottu ɗumen min anduɓe to jeeɗaɓe anduɓe hol an anduɓe hol yettode ma mo ndenduɗa ɗemgal soɓe gaare mabɓe vraiment haydara ɓe mbatta hen min ganda komin mbaɗiɓe e hunde nde ɗesi jiiɓade seydi ba sikki bandiraɓe paami wadde somin paami haal ma jiɗɗa wiide tan ko yo ardiɓe ɓe e leydi ndi walla joom doole en ɓe walla dolnoɓe musicien uji ɓe mbattu hen rapport uji ɓe ganda rapport uji ɗine ko wonko darani e leƴƴi he wonko darani e ɗemɗe ɗe nde tawno woni ko mbiɗen ko rapport ko neɗɗo kaalo gongo ko neɗɗo jaltino ko heewi kono suuɗa taw ko fota suuɗede yaltin ɗum kono suusɓe donc kala cuusɗo en foti wallede ha kañumne yettoɗo foti yettade ɗo wadde en gaari hankkandi ha seɓɓitinde yewtere nde en dokkat bandiraɗo gorko Siré Hassane Ka o wayno anne gara mbaynoɗa garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo koyngol ma mbayni ko min calmini min juuri min beltima aussi bon e invitation mo dokkuɗon min o ɗum koye tinde jeeya kadi koye wurtinde pulaw bon min beltinimon min calmini aussi wa diaspora fof a jarama Seydi Ka Oumzo Gang woy assalamu aleykum donc noon wonande yeeɓoɓe wonɓe caggal leyɗele e dunde baba adama kala to haaɗi donc no biwo mbimi o nana komin haala komin kalata ko kadi abiniɓe oɗo chaîne vraiment ono mum on calminama on juurama kadi aussi emin ñaagui duwuji moɗon e fuutankoɓe on calminama kala jiɗɗo yiide kala jiiɗo min ono mum on calminama respect Sady Dia a jarama eywa Allah jarama on jarama bandiraɓe worɓe eɗen mbiya kadi bandiraɓe foof Allah jarama ɓe jarama kala ko feewe e haala he ko Allah subahanahu wa taala o e jonde nde kala kadi ko ngakki ko enen ko wona ko ɓuranno en en calmini dendagal bandiraɓe yiɗɓe piindi guila wonɓe ɗo e Sénégal hay wonɓe caggal leydi nde tawno woni no kewɗen wiide ni so tawi muynowo ami ha gamdi yooɗi ko yummiraɗo jagge balaɓe ɗe wadde somin jooɗima ɗo emin kaala e kala saaha ko oɗon jeeɓa oɗon jaggi hen oɗon jiiɗi piindi wadde noon eɗen mbiya yo Allah jokkane nde ɗon yidde Allah jokkane nde ɗon fandare no jogui ɗon piindi ha piindi kadi yetto kadi ɗo juɗɗon yettoɗo nde tawno eɗen gandi piindi ko télé leñol ngol fof ko télé fulɓe fof ko télé kadi Sénégal fof ko télé Afrique fof ko télé kadi monde o kala en calmini en juurima dendagal bandiraɓe yiɗɓe e dendagal bandiraɓe horsinɓe e dendagal bandiraɓe kadi yiɗɓe Sally Dia e kuuɓal mi salmini mi juurima jaam moƴƴere kisal Allah e meɗen